Yo jam Allah e kisal e denka geno on duumo e dow meɗen. Musidɓe an tedduɓe, ɓe mi kafi enɗan e diina e ɗemngal Pulaar. Mi salminon no kala ko hikkorɗo, musidɗo mon on Fatima Balde, o jiwo pullo Fuuta, giɗo leñol e giɗo Fulɓe. Hiɗon anndi golle amen ko ɓantugol fii leñol Pulaar. Si neeɓi men aral ɗo, ko tawata kon Fulɓe Fuuta ɓen fow no e mettu ɓernde. Haray hiɗon anndi miɗo woowi jannugol ɗo ɗi binndi Pulaar wi'eteeɗi Adlam. Mi janna ɗo konnguɗi Pulaar, mi janna ɗo junniti Pulaar, mi janna ɗo kadi mise Pulaar. Haray hannde ko ka mise Pulaar wonɗen ɗo. Haray hiɗon anndi Fulɓe ɓen hino yewta mise goo, si wonaa a pullo, an on a faamataa ko honɗum ɓe faandii yewtugol. Haray hannde ko e ɗum ɗo wonuɗen ɗo, ko yo on firtan en kon ko ɓe faandii yewtugol ɗon. Ko mi addu mise jowi. Onon kadi firtanon en ko honɗum ɗum ɗon firi ka konnguɗi Pulaar. Haray si mi fuɗɗike, kala jaabiiɗo ɗi fow, on ɗon on fodaari makko ndin, ko men jannu mo ɗi binndi Adlam haa o waawa winndude, o waawa janngude. Haray non ko yo on fuɗɗor e ko ɓuri on e hoyande kon, kono ko yo on jaabo fow. Hiɗen fuɗɗaade. Go'o, ko honɗum woni si ɓe yewtii, ɓe inni si ɗemngal toowi, hakkil no sora? Ko honɗum firti ɗum? Ɗiɗi, ko honɗum firti bullal ko ka baggal seeɓata? Tati, ko honɗum firti mo anndaa goro juɗay ɗe si ƴakka? Nayi, ko honɗum firi Alla danndii conndi woo sidi haɓɓii? Jowi, ko honɗum firti yaadu si a naɓoraali woo a addoray? Haray wota on yeggitu, ko yen mantor leñol Pulaar, ɓanten leñol Pulaar, ɓay en finii en tawii ko en Fulɓe. Haray hiɗon habbii fodaari mon ndin, men fodii, men jannay on binndi Pulaar ɗin, haa waawon winndude, waawon janngude, weltoɗon tawon ko on Fulɓe. Jannon ɓiɓɓe mon, jannon kawte mon, jannon wondiiɓe mon. Mi salmini on no kala ko.